onon tigi bandiraɓe am musidɓe tedduɓe yiɗɓe sehilaɓe on beltanama no fewi ha joni kadi gonɗen ɗo koye deftere jimɗi aduna nde lamtoro hande noon garanten bandiraɓe koye yimre enɗam o wi ko enɗam bandam aɗa andu bande jokka enɗam so gurdam juuti keƴa e majjam daña hen yiɗɓe ɓeyda cehilagal aɗa andu bande gam gueno addi ballal majjidirnoɓe jiitodiri e ngal dental so bande noddi hoto heede hen caggal tinno arsembinmo e gollal aɗa andu bande yo jarane wonde ɗanngal artaccu maaje hay salana ala awƴal jangga asko maɗa ha mbayano gawlo kalasal takko mawɓe maɗa aɓe mofti gandal mi ɓornima paɗam mi jokkoyi enɗam wadde kala mawɗo mo garmi yo wano denɗam beele o haalanami ko jiidumi e bandam mi waɗa feere kala beele ma andam neɗɗo kala jaggu kono hoto ɓurani enɗam saabu enɗam way kono ilam omo belɗam so maayo heewi saroya e powlam layonteeri bewa ha ngabba e gawɗuɗam ko noon enɗam belɗam way e rendam bandam aɗa andu bande jokka enɗam so gurdam juuti keƴa e majjam o galle weeli ha wayno limbam o suka e mawɗo kala gari ndendi gollal asko tindi cifti e daari e wonno galle mama am danki yontaɓe ɗe koɗɗo bismite yarne keddam bandiraɓe taroy ɗum gam jokkere enɗam kolli belɗi jaadude e yontam kala keɗiɗo ina heeɓa hen gandal on mo yiɗi bandum ha jokki enɗam yogene junne balɗe mum wonda e cellal nde yimre teddinirama kala jiɗɗo bandum jokkowo enɗam lamtoro sall gorko mo dulmaji dembe e sawtuwol musidɗo mon giɗo fulɓe kala woni hamme jiggo gorko mo marda e tule ole ɗon ɗo bawol fecci pooɗe feccani aynaɓe jaaɓi dongo allugel jiggoɓe yo jaam duumo ɗen hen